Assalamu alaikum musibi e bobi ayaw tito ndi tv kala da bawron wonde e der leydi men senegal ha tiagal leydi on telminam on juram ko kabruuji men dem gal pular ko buri hen ko mantinade maden kal e yuti e jillu mawdo leydi di president Macky Sall toni diwan boy Tambacounda kanko mawdo leydi don hanki o jippimo toni aeroport gondo toni Tambacounda dum non o wadi udditti kewde e batte ganduda hore ma ko golle badare toni diwan boy Tambacounda kono non hande e talat o mawdo leydi di hebi yaade toni ganduda woni camp militaire kessapul udditar toni diwan boy Goudiri aden garto hen e dir ndiajiindi kabruuji dieten maden kalkadi alhali Ousmane Sonko gardidi odo lande pitet pastif les patriotes kanyum odo suko debbe bitede Adji Sarr ina way non ha joni hala mabbe nani jukki e widi non odo ganduda ko nyaawowo hono Oumar Maham Diallo ina wayne golde fof non Paris no hanirta dani tan boyta fof ma lab tier maden kalkadi e ndedo feddi e witendi taw kadi ko yitani rabe odo ganduda kay woni saw dew yer kumbo boli anjim be mbadi heccanki non puccital taw kadi ko fina tawa ina jiya hen toni complexe culturel mbo pikin dum non be kali hen gede kewde taw kadi koy pattam lam yore dum non fu so watta men kabruuji men tiagal leedi ko di tigrigi jogoren uddidi kabruuji men bandirabe sey lab son tiabbim sed piren pacciren kabruuji dieten bandirabe musibe on calminama en uditirata kabruuji di no birnu mon nani e gardidi kabruuji dieten mawdo leedi di president Macky Sall odo sahma kalten mboni tawe toni diwan boy Tambacounda dum non ko tiagal ni de hanki ko mobindirde mawbe jabbimo kanko mawdo leydi kanko e gouvernement makko wondute en Amadou Ba dum non mawdo leydi en wayne yimbe hewbe jalti fala dem en dir mbeddaji wuro Tambacounda ngobe kultinon odo sama kalten ala ka jidi so wona yu mawdo o wadda ko mbiat ko o manda tatabo dum non wonani kadi weltade mawdo leydi president Macky Sall ko non o udti ton kadi ko ganda hore mako o inauguration aji kewdi ina jia hen hande hande o udditi camp militaire mo ganda hore ma ema tawe toni gudir dum non fof ko mbete matan waw simmedi kala ko yuti e batte den ke kisal a leydi ndi kono kadi mawdo leydi ndi president Macky Sall udditi ton kadi gede godde ko yuti e batte promoville kono kadi jangu ina hawre alarba o kadi ina wayne mawdo leydi amu fada toni wuro Tambacounda go taw kadi koy nyalamo teddinirado ngaynaka dum non kadi yimbe hewbe kadi ko dillobe batte non fonno ngaynaka ina pada e ndir ngodo wuro Tambacounda maden ngartu hen e kabruuji meden paadi arde en kalata ha joni e ganduda hono woni dossier Ousmane Sonko eden ngani kany tik ardi odo lande bitede les pastef patriotes kanko no eden gandi om jogdi chadeli odo soko debbe bitede Adji Sarr eden gandi gilden ha joni pittali kewdi jobam hen alhal tan kambe dido addino odo ganduda kany tik woni nyaawowo hono juge d'instruction o wite ko Oumar Maham Diallo holtino odo sahamba kalten fof kam ma lab ne tawno be kebi ko ponno hebde ko ha ni be mba wadde den don nyaawore ne tawno won o joji di ganda hore ma MC Nyas kanyum addi dum to ne suudu nyaawirdu dum non kanko Oumar Maham Diallo kanko woni nyaawo o holtino odo sahamba kalten boyta mabbe gandu ko holton toni wala dum don ko Adji Sarr wi Ousmane Sonko no wodi wala wodani ko hedi yesu dadani gite en kalat odo mo ganda hore mako Aminata Touré eden gandi o woni gardidi jagorde e leddi taw gadi koy mawdo leddi di president Macky Sall filnom odo sama kalde non o yaltini kongudi o wonande kay odo mo ganda hore mako papa Aligna eden gandi ko jani yanki amboni dumma tone kasombo sibi kotan e wid non Aminata Touré odo sama kalten en wayna kanko odo jani yanki de investigation papa Aligna ko poddo woppede ko yawde e yaccarnde taw non wona ka ganduda hore ma ina yonno taw kadi koye démocratie mbo leydi Sénégal eɗen gandi papa Aligna kañum ardinde ɗo jayde witeni Dakar matin gilden ha joni noon ina wayno o ñamani o yarani ɗum noon koye kongudi Imradi hono oɗo kujjikanto ɗum omnotre inde maître Moussa Sarr e wiide makko noon oɗo mo ganduɗa ko papa Aligna ina wayno ñamani hani oɗo samedi mbo jaltuɗen o nawama toni hôpital principal mbo Dakar wadde ene mbawi famde tan oɗo saaha kanko oɗo janiyanke papa Aligna no tampi no hanirtiɗa ni tan ɗum noon ko caggal ni nde suutiɗo kongudi kamtirini taw kadi koye secret défense leydi meɗen addi noon ina wayno o nawa kadi e toon e oɗo kasombo sibi kotan en kalate e goɗɗum ha joni koye politique oɗo mo ganduɗa hoorema kañum tigui woni walla ɓeɗo mo ganduɗa hoorema ko député ji taw kadi ko wonɓe toni e suudu sarɗeji leydi men Sénégal Massata Samba wondude e Mamadou Niang eɗen gandi ɓe jeeya ko lanndama Moustapha Sy Djamil mbo pur
eden gandi kambe ni e bi tuuma tan gandi wol ni fiide o do suku debbo biteete Aminata Ndiaye gondo to ni mouvance présidentiel mo benna bok yakar bo président Macky Sall ina way non hande tigi etalato be jog kuccitno e be dum ganda hore mako nyaawo be to ni tribunal mo falan grand de limbo Dakar ina way non de don nyaawori riwtam hañani didi le wuro juin hitan udi nadidi eno gas tati dum eden gandi e kuccindirgul mabbe gadingul gul ina way ni kambe didi Massata Sambay Mamadou Dian ina way ni tan be tuuma tan ko jettudi no wala ni be tuuma tan ko fiide nedo mo ganda horema haydara wadan dumen ko wite ko coupable de délit taw kadi ko ganda horema a fotano wonti e dir soudu sardeji e leydi men Senegal en kalat ko e ganda horema en kal dum nani e gardini kabruji men woni ande do fedde ne ganda horema en kali dum ko ganda horema woni non fedde kati taw kadi koy fino yahore e ganda horema woni ciosan non be kambe o do sambe mo jaltuden be jahi to ganda woni centre culturel mbo pikin taw kadi be kalitu no hana few taw kadi koy tanirabe o do ganda hol ko saw dew kala fof non ari yimbe hewbe gimmim e bang yu bang be ngari e kon non wonen kadi nyalam patam lamir e dir dum don o do ganda ko Boubacar Sam yahin to ni pikin Bandirabe musibe teddube rendabe gurdam yebi ankobe television Titonde TV la communauté halpular ene weltani odo télé joni edena joni e der programme mo gandanda horema woni odo 24 décembre programme tanirabe sawo dewo yero kumbo boli ngim hande en kokkat kongol o mo gandanda horema o mo jeya e odo programme comité d'organisation kanko hetien salam aleikum on chalmina mon jurama on mana mon mantama e kadi ne hitan hisere pade de ben nyaagi aussi vraiment tin di yaru yeso vraiment yaru yeso leydi ndi tiagal leydi e fo andudem takari vraiment wada programme djubudi nda ngane lañol ngel ba yidi horum kari wad fo ngel ba yiden horum e hande non no bidani ko nogas e nay le wuro décembre hirande ujunaaji didi e nogas didi e jibin gol annab isa ngarden do hande e pikin dingral leopold sara senghor pour wadde ñal duma ki hitani première édition ganda mo tanirabe saw kumbol dewo kumbo yar kumboli dum hande min gori wadde dum do en hande e hande sayi nan yimbe fo nana ngara puttotere ñalawmo ñalawmo non daddama maro joni woni hitani en wona hen minen totono yemin do golle de minen wodbe mara ma hebbe mabbe kalen inshallah pour god ligar hande non min ciki e mi commune jinno ko yo wade ko amene do mum mara mayimbe majjo so feewi ko Allah ko manke fo be ganda kedo ko minen ko faté organisation ko djungema fawa min jinno famde en tant que téléspectateur du kadi yebobe Titonde TV mbaa famde odo mijo wadde ko wayni organisation baado ni ey bo ardi nemin réunion bureau de jodi ardina golle de ko adja maram gay bokum maram nangi sédé maram mo arène minen ko doftobe der commission min dia e kadi dumo umri ko cugulol gotel labe jude ni wi ay sédé bokum en dia boki jawi ko nidi jogal gulnaade jogi goddon miijo nandi wonde wadde groupe taw ganda ko tanirabe saw kumbol dewo kum yar kumbol goni hen de dum woni hen yaaji yonki mbatti dum fedde e mbatti dum fedde non min mbadi ardibe nani min mbadi ardibe ar premier gardido ko debbo wite ko guddu bra sa mbiya mo Fati Nyan e toto wuro men Mbumba ko tanum rakki saw kumbol de dum de dum benni ko biran mo Abdul Gassir saw kumbol wonno dum kanyum do si jaato to virgule men tibite kanjeri kanam modejo wuro Sidik Sire Ibrahim e dudum benni rewi en hande ko kam Abdul Ahmed Moktar Njim tanum so kumbol jaar boki jawe jodido dole olan kon ari totore al halio ko beedo hande jogi dum don hande e wayno kango no si ko wayde hande dubi didi ko dowi golle de ko e kadi so yesu ario mamin garki mi jow hol goddo mo wona mo nandani am bawdo kadi jogara fere do kontino golle de dum non tagi heddi non der majum fedde de wona tan nodde e whatsappuji no mbadade seli mbadade ala kadi bulnade wadde ligiyaj ganda rewbe je koy men mon fodi hen koy dum men kadi en kadi be anondirde hande hewbe ngandundiran so koy dum laabi en mar jattundir wano findirde mais le boggol gol e fof tagi hen yimbe ngandundiri nesundiri hen jitundiri hen ayi be humi murtani ngari be ngumi men der senegal ngari be ngumi men der dakar ngari be ngumi may tiagal leydi ngari on amadou adam men ko dole france ngoni president abdoulaye mattar woni ko hollande be fo ngari do holli dum non vraiment ko jokkero nam tigi woni non holko woni fandare o do nyalawma patam lamijo mo ngandanda hore ma ko les petits fils wala mbien tandabe sawade yo yoro e nyalawum hando ko dawal gadangal ko tuban ko mbere premier edition ganda momin goni wadde do e do majum min tiegi min yidi wadum dabar
ko yitindirde e jokkondir endam hande hewbe ko telephone min kaldano gel so wamina mabbondir be ko telephone nanandirano be ngannondiran jindirim non dabor ko yitindirde haldondir jokkondir endam kadi hande kadi bandiram men mabbu jami nan do mabbe kal hen wor ko be kal hen kadi min biibe kadi don parce que xono am yala mudu sa juri kam to ala tutumi walla goddo ala tota en way wasa hande mi jeden fo gonen goto mabbe kal tanirabe tarobe holto ngumi ha are komme e kadi min jettima galle hen fuf galle ko tati galle saw kumbooli galle dew kumbooli galle yara kumbooli mon fuf buru won don mawdo mun cibi on wada pare nyalomo mawr hande sen ngari der nyalomo mayi ko surprise min jeda ha dum do joni donc côté saw kumbooli ko jibi mo rek saw kumbooli woni pare on woni hande woni monude bangi odon galle bangi aussi dew kumbooli min badi ko bubu jim woni ko dole france e calendrier hokka dum arde on aussi ndia e pare on pare on goddo côté yaro kumbooli ko mamadou lamine bassoum e woni ko dowle mauritani e on aussi dañi arde kon hol jodi mo do aussi ngari toftara affaire ben kadi mabbe kolle vraiment holko be kambe gardi mun fu men namdi dum gede tati go kanyum holto rewi jaar mum ko wiara ko tuba ko wiara biographie mum didi holko ande mamako tati holko wasoro yont hande o parce que ande jokkare ndam joni en natti wonde jokkare ndam joni yitaake mi jogi seylam patron docteur amadou bokum wenno den si me ngotti kirtima a geje njulama ni ngoto ko sar mamen enen tinda holko wonno wonta vima haldum ko moddi ya firtu ata wuju ata fen ya wonedo kono joni sen nare salongaaji men mon fo nane telephone mum natti dum wi nan iwo dum non sen gumanaaki dum sen kamanaaki dum dum majjat so dum majji yonto arawo on ne gonu so ngari so winda kay daron tawrado dum kadi jiya arti dum don wanyibe mel ime kadi pamulum donc beren ma badon ma kokke récompense uji kadi taro wonnobe president be kadi liggeebe mi liggi faydino on kadi so jeynaade mi toddi won faari dum non mon kadi sen nari salo mon jigdon guru moddum heddi kadi nyalomo kadi min pudorto aussi ko Camilo ma jangama gasi han min fudade madum duwe so dum duwama gasi natene programme musique arduji chronogramme dum don woni hande ko min mari e kadi min nangi kadi aussi kadi ma arto resolution ngaji hitane fo no teddi kono duubi fo chaque duubi fo wadet inshallah rab sallu ken wurdu duubi doy duubi didi garoji donc en 2025 so weli al wadi to boki jawe ganda ton saw kumbol jia ton gallo woni ton dum witti non so dum meni kadi banko do kadi yewé so murté ko non tan yarté ha vraiment faminaabe fo mbaw yisindir mbaw anandir musiddo a jarama e ko non hanni kadi jarnte kadi e dow inde président Abdoulaye Mamadou Mokhtar e dow inde bureau fo e dow inde kala mo ganda hande ari noji min so ñeñuru so bandiral so sehil so gido fo kadi mi Allah jarama jaram onon aussi kadi Titonde TV vraiment yo titonde won mojere yo titonde won mojere yo titonde won mojere Allah jaram on jaram ko feewen fo non ko Allah ummi ko mojjani on ko min Amadou Hamadi Sirédaf bangi didi fo ketrim ko mi tanum Essar Sow Kumbooli ko mi tanum gasir Sow Boubacar Sam gollema njodi peewi kabruuji meden dem gal pular do Titonde TV gasi ha labi cer so wonti welede Allah subak manen ngartdo e kabruuji meden goddi